foti suɗede borjani harmani. holi ko neɗɗo malirte ko golle mum e bolle mum, holi ko defi ɗum ko wona hakkille eltaɗo jangde. hakkille ɓolo sumalle ɓolo, hakkille mo jangata e sumalle mo yarnata hay hunde ceerani. jangde ko yongade gueɗe aduna daɗira, wona yaade école ne ekkito wurde balabe e ɓelsede. jangde wona softi waɗa, wona mo Allah wawi. jangde ko farille gurdam mo andani ɓurani. suybude e ƴewde gandal ɓuuri suybude e nder lahal. gandal ma ko tunderam tawa jikku ngakkani. kala ko wawa yo golle, hay ko wawa ka yo eke, ko ekkade woni piini wawde, mo kala ara bawɗo. ko jangde jibinta gandal, gandal yettete ko naf, kattanɗo yo gollu andi suudu naftani. ngalu mo doole dokki golloro, mo fartangi haɗi yondino, mo taw omo alɗi ɗon ɗo o lutti neɗɗagu. ngalu haaɗi ko e yondinare woni ngalu hakkille dumu. ngalo jawdi ina wura sunu ɗo baadolo dindani. mo muñal joote satira, ngalu reena neɗɗagu mum. ngalu dagigu hutore e nunɗal e ƴellitare. moso ala nguura ala suura, birtiɗo kala musla nguura. so ɓoti paljiri banggue mum songede jombani. mo dañi dañde foti nankoro, mo dañani yo haro jogo. mo marani ndiga hande wi marede jombani. ngaluma wona jawdi fet darindi ma lelidi, ko dañƴa e ko mbasɗa kala ko dancade woni hoore. woto arde ngalu yejjitine ɗongo tawnoma ɗo adan ñande calli jantoy e ma e ɗalduma sunare. woto arde ngalu yejjitine ɗongo tawnoma ɗo adan nafa jawdi ko hutorede dañi ɓitti ittani. ye wufdu ne wufta saya, woni golle ne goora jañi. hay piinde ne jibina ñawa, ngalu borja naftani joɗanam. yooɗi e neɗɗo tan ko jikku, soofi e makko kadi ko kanko. mi yejjitani mbawka on kattanɗo ronkani. joɗɗo wona joom hinere, danwuɗo guele e ñantoto, ngam waadi mbaadi ene wappo maɗo nuskede jombani. wona mbaadi mahata rendo, andata ko foti ma ko hani. wona kayri mahata galle ngarine ha sukaɓe. cofɗo wona naɗɗo yeeso, so yiɗi wayano gaddogoro yo sofa o hulɓino o ɓuura coflam sofde. so yiɗi o wayano dabɓa o ma e ƴiƴam no foɓ, yo jikko tan moƴƴete ko hattan woni cuɗari. so neɗɗo andi alɓi moƴƴi nafi balle mum ne ñande, haala hutore ko on yiɗi sofani. yoɗimi ko joom jikkudimo no moddinoje mbaylata, teyliɗo teyi tawayne hisogila waɗani. mbir gonga e nokku mum, jambaro e saaha mum, juusɗo casɗo falo saɗi sipira e gaggaji. ma dariɓe dadi cin e ñippoɓe kala cumugu ji e feranoɓe janggo lawol taw jobdi namnaki. tongol balle jiɗɗo wonde, woto goppe jiɗɗo bonde bona, won bonowo bonnorat murno ko hundani. mo andani wonde yo walle, gila e needi ha e jikku, andine o tuftoro ko ɗum yiɓi lurani. nden rendo men ɓamtoto, yuɓɓa yumta ƴellito, jamma jamma ɗala ciw gol yiwu goɗɗa. gilli koɗi yiddam dogni e cugal. so suka yonti nadde dingre worrima wutte tampere, sabu ɗum ma nde yidde joli, ma ɗum nde yiɗede joli. gilli ne caɗi famde tina ala ɗo ɗaminiɗo yiɗi. gilli wona wiide yiɗi, haalde ne sifa yooɗi tina, kono gilli ko yidde wiya, yidde ne ko yiɗande firi,
ñaw gilli ko ɓernde defi. nden yehi ha jamma ari neɓɓe e les kammu cari sangane come conki ceri on sangane gedde keri boy wulli luuki seri boy donde e silli keri ngay giɓi ladde huli fof dey mboɗo yumginoyi ele telnaɗo joni joni hiisi gilligiɗo welata kam kala ko weli safata kam kala ko safi mi haari kala ñamri ari ma haram gilligiɗo hay soko jankari ari mangal jahe hay so ari ɗi korede leeɓi puɗi fiɗi kam ha dakmitoyi itta kamin gonko tawimi haɗum hiisi gilligiɗo nden yehi ha jengitina jengi ha koode togi tindi hirnage jofoyi hoodere jaare ari feeñi annore sari fof dey mboɗo henjiki gilli kala mi heɗo mi sikka ko giɗo noddatami so huɗo soññi kadi mi heɗo mi sikka ko giɗo dogata ara gilli koɗi jiddam dog ŋeecu ngara nden hisi gilli giɗo pellinmiɗi yimde mene tannumi dandam no weliri hay kollel congi feni kollel wañoɓe feni mboɗo yima wiya gilli joli gilli koɗi jiddam dog ŋeecu ngara ngullumi ha yimɓe pini ɓe mbi kam hoko tagi ha mi yimi mbimi ko giɗo majjirimi yiilade mo walloyimi gilli koɗi jiddam dog ŋeecu ngara mboɗo yiɗi giɗo gilli giɗo mboɗo yiɗi remo ha o male mboɗo fewjane ha o hisa ko jiɗanmi giɗo kala no fotiri mi yiɗana ɗum hoore amam ko gañanmi giɗo kala no fotiri mi añana ɗum hoore amam sabu giɗo ka hoore amam ko jiɗanmi giɗo kala no fotiri mboɗo yiɗi ɗum hoore amam ko gañanmi giɗo kala no fotiri mboɗo añana ɗum hoore amam sabu giɗo ka hoore amam gilli koɗi yiddam dog ŋeecu ngara saɗa yiɗi kam gilli giɗo muyanam andu mbaɗa weli kala ma metti ani kala ɓuralam ekko eto oto satam gilli ɗamuya kono yiɗanam anne malu sabu gilli ko yidde wiya yiddena ko yiɗande fir ñaw gilli ko ɓernde defi jomom ya wurnu giɗam dundari ya malnumo am dokka ɓure feccere am nde ko ande yetno mi geɗam gilli koɗi jiddam dog ŋeecu ngara o bar komo tokara yimi lotori titonde adan gilli koɗi